Salamu aleykum. Nawna Selli Thérapie, nokku ka wonɗo, meɗen salmina, meɗen lanndo so tawi ɗon e jam. Bonjour à toutes et à tous. Merci d'être là. Partagez le live, mettez les cœurs. Meɗen salmina on nokku o ka wonɗon, ko woni yeeso mon ɗo ko Nawna Selli, meɗen lanndo si ɗon e jam. Hiɗen mari yewtere nde waaweten senndodaade hannde bismillah, fii gooto kala e men yo waaw ɓeydaade ka nokkuure ka ngurndan mum. Merci Amadou Tidiane Diallo, Mamadou Aliou Diallo, Diallo, merci. Merci beaucoup. Haray ko honɗum marɗen ko yewten hannde? Huunde waawataa moƴƴirde bani Aadama on si tawii o jaɓaali fewtugol e hoore makko. Ndee ɗoo yewtere ko mettunde faamde. E hiɗen ukkaade e piiji buy, ko non woniri. Goɗɗi moƴƴiray, goɗɗi ronka e moƴƴirde. Ɗo yen fiinaade ko moƴƴiraali en kon, hiɗen ɗaɓɓude ko felen. Haray min Nawna Selli, mi wi'iima, huunde waawataa ma moƴƴirde. Merci, Kiisu. Merci beaucoup. Hay huunde ka hoore leydi ɗo wonaali ɗum no moƴƴire si tawii a jaɓaali fewtugol e hoore ma. Fewta e hoore ma, waɗa honɗum? Ɗaɓɓita goongaaji woni ɗi ɓaawo ɗii so'andeeji ma. Pourquoi tu te sens comme ça? Pourquoi tu penses comme ça? Fii honɗum hiɗa miijoraade ni? Ko fii honɗum hiɗa gollirde ni? Il y a des vérités derrière toutes ces émotions, que ce soit négatif ou positif. No woodi goongaaji, hein, wonɗi e ɓaawo no wonɗaa wuurirde non. Merci Gando Ba, merci Ba Marwan. Fodde non a fewtaali e ɗin goongaaji, j'appelle ça les réalités de ta vie. Huunde moƴƴataa. No wuurirɗaa nii hannde, no woodi ko woni ma wuurinirde nii. Yaltu e wi'ugol ko nii Alla muuyiri ko kodduri e non, si a change, ça va changer. Wallahi. Si an a change, ça va changer. Wota ɗaɓɓu yo aduna on change. Wota ɗaɓɓu yo kawtal ma ngal waylo. Wota ɗaɓɓu boss ma yo change, ɓeyngu ma, moodi ma yo change. C'est toi qui dois changer. A waawataa ɓe waylude, kono hiɗa waawi waylude noone no huuwondirta e maɓɓe non. Ça change tout. A waawataa sansude so wonaa hoore ma. Maanaa a waawataa sansude kon ko faalaɗaa yo sansu ɗon. Kono non si an a sansi no wonɗaa huuwondirde e nden huunde non, ça change tout. Merci, partagez, mettez des likes. Donc haray ga haqiiqa, si a ndaarii piiji ɗin, dans la thérapie, dans la spiritualité, si en ndaarii piiji ɗin, ko e ngurndan men ɗan wonɗen yiide piiji ɗin. Ɗun no serti e yiigol piiji ɗin ko ɗi woni ko. Parce que si an a yi'aali hoore ma, a yi'aali taw ko a hombo, e wi'i ka arande laawol ga, huunde moƴƴirtaa ma si wonaa tuma fewtuɗaa e hoore ma. Jooni an a fewtaali e hoore ma taw, anndaa ko a hombo. Hiɗa fewti e aduna on, hiɗa fewti e feddeeji ɗin, hiɗa fewti e gannde ɗen, hiɗa fewti e yimɓe ɓen. Ko ɓen haalan maa kon, sikkuɗaa ko a ɗum, maa aduna on ko ɗum, ko ɗum woni ego, ko nguddan maa ɗan. On min maa mo sikkuɗaa, tawɗaa, c'est imaginaire, c'est des illusions. Ko e on ɗon wonɗaa yi'ude kala ko wonɗaa yi'ude. Merci Sidi mon nene Marama depuis la France. Mi innuma needi ndi ne'aɗaa ndi. Fottaade expérience ji ko rewi e hoore maɓɓe, ko e ɗum wonɗaa yi'ude aduna on. Fodde a yi'aali on mo wonuɗaa ka haqiiqa. Kono no yi'irtaa piiji ɗin no ɗi woniri non. Laa. Wata gasude. Donc haray en wi'i ka thérapie, si en yi'ii piiji ɗin ka haqiiqa, ka nawnaare men wi'eteende ego, nguddan on ɗen yi'ude piiji ɗin. Ko ɗum waɗi hiɗen heewi ñaawugol, hiɗen heewi wullitagol. Fii honɗum? Wonaa no piiji ɗin woniri non sutorɗen. Hiɗen faalaa yo ɗi wonu no faaliraɗen non. Donc, tampere nden fof ko ɗo woni. Tampere ma nden fof ko ɗo woni. A felaaka non, ganndal ngal wonaɗaa jonneede ngal, wonaa fof ko ɓuri heewde kon, wonaa fii yaa anndu hoore ma. Ɓay sa anndii e hoore ma, woɓɓe yaltay ka ley naange. Sa anndii hoore ma, a artay ka leydi ma goy, on senndoday. A artay an kadi. Sa anndii hoore ma, jawdi ma ndin a waɗay ndi ka heɓataa nafoore. Waqutuuji ma ɗin, énergie ma on, a waɗay ka heɓataa, ɓay non ɓe jaɓataa anndaa ɗum ɗo. Sa anndii ɗum ɗo, ɓe wuuruɗaa o. Tola Diallo, merci. Alpha Pille, non, merci. Jules Hoore Wassa, merci, Bapullo. Donc, haray huunde waawataa ma moƴƴirde si tawii a jaɓaali e fewtugol e hombo. E faalaaɗo yo moƴƴu on. Ko an tun faalaa yo moƴƴu. Wallahi, ko an tun faalaa yo moƴƴu. Wota sikku goɗɗo goo no faalaa yo moƴƴu. Ko an tun woni dogataa hoore maa. Fop yahay, ko an tun luttata. Han? Donc, hara en wi'i, si ɗen ndaarde piiji ɗin, en alaa yi'ude piiji ɗin no ɗi woniri non, bal hiɗen yi'ude piiji ɗin e nguddan men ɗen ɗon. Ko honno non wonɗen yi'irde piiji ɗin e nguddan men ɗan? C'est très simple. Hein? Hiɗen yi'ude piiji ɗin e hakkille ɓerɗe marɗen ɗen. Hiɗen yi'ude piiji ɗin e fotooji ɗi fotuɗen ka hakkille men. Hiɗen yi'ude piiji e gannde ko janna ɗen. Hiɗen yi'ude piiji e kopiiji ɗi waɗɗen, e étiquette ji ɗi waɗɗen piiji ɗin. Hein? Hiɗen yi'ude piiji ɗin noone no hoolorɗen non, noone iimaanu men on. Ko ɗum waɗi yoni ka ndaara bani Aadama, yi'aa mo ko hooliɗaa ko e fee makko. Yi'aa mo tun, Yi'aa mo yi'annde nde hooliɗaa nden e fee makko. Mais si a wattani yila, ñande kon ko hooliɗaa ɗon sanzi, yi'aa neɗɗo on, tawa kadi a yi'ii mo yi'annde goo. Ka haqiiqa, naa kanko sanzi. Ko ko fiɓuɗaa kon e fee makko woni sanzude. Ko ɗum nanta goɗɗo ina, "He, min hari miɗa huti kaari. Ah, min hari miɗa añi kaari. Kono men huuwondiri, mi tawi, machallah, ko makko ba." Voilà, perception. No, ko e filtre ji wonɗaa yi'ude. No tawa ko jaasini julɓe ɓen, naa fow julɓe ɓen ko ɓuri heewde kon, noone no ɓe wonaa jannireede non yi'ugol aduna on. Parce que sa jannaama aduna on ko fus, mais c'est terminé. Aduna on ko fus, mais naa ka ma. Ko o fus, mais wonaa ka ma. No gasa wonaa o huunde ka taguɗo on. Parce que taguɗo on hatonjinaa e tagu. Mais an hiɗa hatonjini, hiɗa hatonjini henndu ndu. Hiɗa hatonjini e o ñawndoowo ka labtaani. Hiɗa hatonjini e o avocatjo. Ɓeyngu ma no hatonjini e jibingol e junngo goɗɗo, hay ko keefeero. Hiɗa hatonjini e ndiyam, e naange, e lewru ndu, E wiɗa ko fus, honno woniri fus? Hiɗa hatonjini e aduna on, fii ya heɓu akira. Ngesa ko ɗo remetee, ngesa mban ko ɗo woni. E wiɗa honɗum ko fus, a woni honɗum? Honno wonɗa? Ko honɗum wonɗa ka tawata hannde? O, hay mo wariima waraali goɗɗo. Mo wariima hannde na goɗɗo waraa. Na bani Adama waraa few. A woni honɗum tameteeɗo? A woni honɗum ɗoweteeɗo naade yaltine? A woni honɗum? Honɗum wonɗa? Ko wi'aɗaa ko, ko hoolinaɗaa ko, ko honɗum wonɗa? C'est ça. Donc, en ngalaa yi'ude aduna o. Ko o woni kon, ko ko wonɗen ko wonɗen yi'ude aduna o. Donc, haray ko e hakkille men ɗen, fotooji, mbotooji wonɗi ka ngaani men, ganndal ngal jannaɗen ma neydi ndi ne'aɗen, wonɗen yiide piiji ɗin. Ko ɗum waɗi ko woni gaa kon kadi si waylike, si en ɓeydike, si en ɓenndi seeɗa, yi'en piiji ɗin ko ɗi woni kon. En alaa yi'ude politique ko o woni kon. En alaa yi'ude ɗaɓɓere jawdi, ko ɗaɓɓere jawdi woni. Fow no ɓoyli, fow no ɓoylani en. Seedee no ɓoylani en, hiɗen wullitoo tun. Hiɗa wullitaade on, o Nations Unies. Ko yeeso Nations Unies sorraaɓe maa ɓen maccinɗinaa, waraa. Yeeso maɓɓe. Ɓe ɓe wonɗaa haalde innde mum fof wulla, waranooma, ko yeeso maɓɓe ɓe waraa. En mari, en heɓi haacayɓe o eurodéputé, c'est quoi? Wonaa fii maa ɓe wonani, c'est pour ces pays européens. Ko ɓen ɓe votanta, naa fii maa, ils s'en fichent de toi. Ko yeeso maɓɓe soro maa e ben maa waraa. Ko yeeso maɓɓe taaniraaɓe maa ɓen kadi waretee. Haa ñande sansuɗaa noone no wonɗaa yi'irde ko wiyetee Nations Unies, CEDEAO e eurodéputé, ils ne sont pas là pour toi. Wonaa fii maa ɓe woodani. En alaa yi'ude dewle ɗen ko ɗe woni kon. Dewgal na nokkuure ka arata ƴetta haɓana. Janna, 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 lina, fodalina, nya, nya. Na nokkuure ka goɗɗo wattoto pampes. Dewgal ko fii hakkunde yimɓe ɓennduɓe ɗiɗo. Dewgal ko fii mokobaaɓe ɗiɗo ɓennduɓe, naa fii paykoy. Ko men ɗo yiyata kii kalaare nde 40 ans nde inna, enen sukaaɓe ɓe. Kii kalaare nde 40 ans. Hanno fewndo ɓiɓɓe maa ɓe no okkitireede. Ko an woni wiide, enen jewɓe ɓe. À partir de 40 ans, mi annitine ɗo huunde wootere, haray fello ngon ngo haddi. A cippoto woni, a maayay woni physiquement. A yaali ñiiƴe maa ɗen, a yaali gite maa ɗen. Fop ɗuytoto woni hatti lanni, huunde alaa ko ɓeydo. E an ka paykun haani. Parce que iɗa faalaa wujjude geɓal paykuy koy. Parce que a waɗaali paykuyaagal maa ngal. Donc haray ko raɓɓindingol yewtere nden, si a change perception, yi'annde maa nden, ça change tout. O mo wonɗaa wiide gaño, a taway jaka wonaa gaño. Ko hoore makko woni piirande. O mo wonɗaa wiide ko giɗo, a taway jaka ko woni gaño ma, Est-ce que walaa mo haalande goonga? Partagez, mettez le cœur. On ngara en wi'i. Jooni non ko honto duwaɗaa wonude? Yi'a hoore ma. Wonaa kan guddan ma duwaɗaa, ko non guddan. Ko wi'itiɗaa hiɗa woni. Ko min kaari, haari innde ma nden, wala, a fuɗɗike. Ko min leñol kaari, a fuɗɗike. Ko menen kaari en, a fuɗɗike. Ko min jeyi ɗum ɗo, a fuɗɗike. Ko min foddi ɗum, c'est l'ego. Jaɓataa sendodeede. Ko yaa wallin ɗum ɗo to, wallina ɗum ɗo to, arta ka wiyetee ɗon neɗɗankaaku. Si a arii ɗon, a taway jaka leydi ndin koko kafa. Leydi ndin koko kafa. Ndi alaa salaade hay gooto. Wuurɗo e mayɗo, leydi ndin alaa salaade hay e gooto. E Alla giɗo. Leydi ndin alaa salaade hay e gooto. Kammu ngun alaa salaade hay e gooto, jaka koko kafa. Naange ngen alaa salaade hay e gooto. Lewru ndun alaa salaade hoɗo hay gooto. Sans discrimination. Henndu ndun alaa salaade hay gooto. Koko kafa, ko kafa kon koko sennodete. Ko hombo jeyi? Wonaa ɗo an jeyi. Ko soro ma jeyi. Ee, ko soro ma sinci. Mais ko hombo maruɗaa ko mantanɗaa? Ko hombo maruɗaa ko mantanoɗaa? Mi tañinaaki ɗo, ko ɓay tun yimɓe ɗaaniiɓe no ɗuuɗi. Ko ɗum woni on ngi koma boriwi. Ñaamooɓe wuɗo no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ko ɗum woni ngi koma boriwi. Ɓe ari, ɓe sentike, ɓe ƴawi. O kanko ma faggude. Kanko weƴƴiti leydi ndin, kammu ngun, henndu, naange, lewru. Kono mo jarnaali Alla, o jarnay alaadu. Kono aduna way. Si a remaali ka ngesa ma, a remay ka ngesa woɓɓe. Si a jaɓanaali Nelaaɗo, a jaɓanay Firawna. Si a hibbanaali gerto, a hibbanay gelle. Aduna ko non way. Soit tu acceptes la lumière ou le mensonge. Fof no mari joddi. Hein? C'est ça l'authenticité. Sa jaɓi wongol banaaɗo, hey, ko a fowtike. Sa woni bani Adama, a fowtike. Hein? Fii on no bani Adama yo jaɓ wongol bani Adama. Parce que a fuɗɗoto yiigol piiji ɗin ko ɗi woni kon. A fuɗɗoto yi'ugol piiji ɗin ko ɗi woni kon. Hara wonaa ka hakkille ma, ka fotooji ma, ka neydi ma, ka iwdi ma. Non, si ko ton wonɗaa yi'ude, a fokkitaali. Ɓay adinooɓe ma no ɗuuɗi habbi. Way, way, karamoko baatini no habbi ma. Mbile no habbi ma. Politicien no habbi ma. Enɗan bonɗan no habbi ma. Association ji no habbi ma. Feddeeji no habbi ma. Ɓee ɗoo huttay guri maangi. Kala saliiɗo yiide aduna on ko woni kon, ɓee ɗoo Alla waɗay mo arsike maɓɓe. Ko ɗum Qur'aana on haalta fii colli. No wayi si goɗɗo bugaama ka weeyo, colli ɗin jiloo mo, seekita mo. Ko ɗum ɗin colli non. C'est comme si tu te lances dans le vide. Ɗum waɗa mi, so a ndaari qissa Nelaaɗo on, a ndaari moƴƴa, a taway sirkooɓe ɓen, ɓe alaa yi'ude woni piiji ɗin ko ɗi woni kon. Nelaaɗo seentono ka suudu Kaaba. A anndi saayiiji arayno ndun suudu Kaaba ndu yetta, saayiiji arayno, ɓe marno feetowji ka keeferankaaku, ɓe yaltinayno leɗɗe wonɗe ton ɗen e sanamuuji wonɗi ton ɗin, ɗi fittee, ɗi naadee. Nelaaɗo lanndotoo yimɓe ɓe, ene, ko honɗum yi'uɗaa? Ɓe arayno ɓe kafta goɗɗo ni, ko honɗum yi'uɗaa ɗo? Ino ko leggal, ko ɗo tiwata wiide ko leggal. Ko Allah kaari ni, kanko woni addude ndiyan ɗan, kanko woni men foofinde, kanko woni men yarnude gelooɗi ɗin, tamarooje ɗen, ko sabu makko ɓe nayi, aɗo fokkita. Ko honɗum yiwɗaa? E nder 100 ko gooto arata inna moodi, ah, min de ko leggal mi sutii ɗo. Ngal lesa noon, ngal labaa. Leggal ka, awa on ɗon yewtidete. Ko ɗum ta woni waajotooɗo, sinaa ɗum ɓe warete. Perception bana Adama on, c'est aussi important dans la thérapie. Wonaa fii an a yii ko leggal ka, ko leggal o suti. E nder 100 ko gooto ɓe heɓata, o inna moodi ɗum ɗo de min gol. O ɗum kadi hara mo huli. O inna min de ko leggal mi suti ɗo, ko leggal few, ko leggal ɗo inna. Ko leggal ko ɗum waɗanta bane Adama. Ñamminte o inna o, dandete o inna o. Leggal ko leggal, ko leggal. Ko honɗum siɗa, ko honɗum ngal leggal waawma waɗande? O inna, ah, ngal ɗo leggal ko si mi defiray ngal. Maa si mi juɗiray bireedi. Ha? Maa si mi hoowiray hokko. Fus alaa yeeso to. Bon, c'est ça la perception. Ka Nelaaɗo faamuno ɗum ɗo, tawi daawa maɓɓe on newike. Fanzur in nafa'ati zikra. Waajo kono ko si tawi noon ɓe anndi jaka na fof waajete, ɓe warete jooni. Na wiɗa waawi waajaade. A yiyaali ɓe ƴoƴuɓe, si ɓe haalay goonga, ko e comédie ɓe haalata. Ko fii ta ɓe taƴu ɓe daande nde. Honɗum no ngaddata bana ba tawa perception makko, yiyannde makko nden ko fenaande, ko fake, no ɓoyɗi? Ko piiji ndan. E no bana Adama tagira non, neediiji ɗin woni henndaade wayla fof fayda. Parce que laamateeriiji ɗin, feddeeji ɗin, e gannde ɗen, fayda, mi haalaniima, c'est de l'arnaque. Fof non, c'est le mot. Mi na fof, ko ɓuri kon, c'est de l'arnaque. Ko janfa, ko ɗum Nelaaɗo maaki, kala janfiɗo tawa ka amen. Janfa kan no ton. A anndataa non si a wondaali e maɓɓe, a tawaaka ka cercle fermé. Ko ɗum waɗi ñaamoowo huɗo ta yewtude makko. Fanatique ta yewtude makko fes. Sa si o barminiima na kanko. Ko robot wonaaɗo manipuleede bimbi e kiikiiɗe. Si o barminiima ko a warti. Ta sikku ko wonɗaa yiwde kon ko ɗum woni yiwde. Donc, ko honɗum non addi haa tawata bana Adama ko yiyata kon no ɓoyli? Si bana Adama ko yiyata kon ɓoylaaki, goɗɗo henndotaako kullum wara kon, ƴetta alaadu ɗum ara hulɓina mo. Wallahi. Fiw. Goɗɗo henndotaako kullum wuurugu wara kon, ƴetta guril ɗum ara hulɓina mo. Ndaaru ka men hannde fulawa. Fow no tinnaade etagol wurnita ka mum, woɓɓe no dogude wo ko ñande. Hakkunde Allah. Honto na yawde, am na yawde fulawa. A watta ñilade, si ɓe okkoriima tan ñaama, si waɗe no winndi, aduna. Jonna kamma. A haalanii ɗum ɓiɓɓe maa, ko honto yaarata? Ñanneeɓe ɓen, hiɗa wondi e maɓɓe bimbi e kiikiiɗe ɓe meddude ma. On karam ko baatiniijo wonɗo ma winndande. On bileejo mo wonɗaa noddude fii honɗum? Fii lekki ɓen ɓe wonɗaa dogude ɗon ko kanko non nani. C'est la perception qui a changé. C'est lui le sorcier. Ko mon ma ñaamude. O ñaami o waɗi honɗum? Ko honɗum boni e maa ko weli? Nde fof no dogude fii wurnutugol, parce que aduna on fof faami, si tawii ka ɗaɗi maa ɗin woni ɗon, a tawaaka ton, a jaasay kala ka yaarɗa. Ka nodditirɗaa ɗo, ka nodditorɗaa ɗo. No nden nokkuure, si nde alaa e maa, si a alaa e mayre, a jaasay kala ka yaarɗaa. Ndaaru haala oy koy hannde. Amma yo accanii ɓe ka ɓe wona. Enen en annduno ɗum. Enen hiɗen annduno mo kala no mari ka wona. O maayi, o acci alyatiima, d'accord. Mais o maayi, accanii ɓe suudu. Hoyeende hannde. O maayi kono accanii ɓe ka ɓe waana. Enen hari en hewtaali nden hoyeende taw. Mo kala no jogii territoire mum e galleeji. No wi'ugol non no labaa ma labaaka, ka hakkille wonata. Si tawii an no nokkuure ma nden no waalani ma, c'est suffisant. Kono hannde ko honɗum woni haala ka? Ama yo acci, anndi harja ko apatride. C'est que alaa koko sansanti. Ɓen ta apatride, no sansanti, ka iwi ton jeyaaka ton, ka woni ton jaɓaaka. Ɗum wiyete, on si maayi non ɓen, o maayi ɓe ta jiyani, ko ɗum mo yiɗa on warto fi briki. Min naa no boni, mais o naa ɗum woni fii ngurndan. Jooni no eɗa arde. Yettugol Allah, wiyetee kon gratitude, yettugol, wonugol yettoowo, hamdinoo. E fee ko jogiɗen kon, wiyetee barki. Ko ɗum addata haa yona, maanaa canɗi, paraaji, dunkinji, boowe, kula, boɓɓolo, kala ko marɗon ka mooɗon, hein? Weendu jiga, kala ko marɗon ka mon, hein? Lumbirde pucci, kala ko marɗon ka mon, yettirgol Allah ɗum ɗon, ko ɗum waɗata haa huunde nden nde barka. Anngal yettirgol Allah ko mari kon, ko ɗum watta haa huunde nden Allah itta barke mayri fes. Hino leydi, a nafitorta. A nafitorta. Hiɗa piirda yimɓe ɗa fii demi parcelle. Nafitorta. E hino jawle ko aduna on fof woni ɗaɓɓande, ley e dow. Mais a nafitorta fii on ɗum a sutaaki. Parce que a jannanooma haa ko yiyata kon fof ɓoylike. Jooni, so a yii no yiirta aduna on non, na aduna on wonɗa yiwde, aduna on no e batte mum koy. Wallahi, aduna on no e batte mum. Ko an feeti. No yiirta non yimɓe ɓen, no sanji. No yiirta non alhaaliiji, situation ji fof no sanji. Parce que a sali wonde ko wiyetee kon bani Adama. Ko fof non. A sali wonde bani Adama. Min ma on no feƴƴi, min ngaari, min ngaari, min ngaari. Hey, fus a jeyaa. Fus a jeyaa. Si mi haalaniima ɗum no metti hoolaade. No ñande piiɗa tuuba e leydi, a annday nde ñande a jeyaa goɗɗum. Ma ɓe huɗɗinde o maayi kono o accanii ɓe ka ɓe hoɗa. Annde jaka haaju gooto alaa e ma. Donc, ɗo ko goɗɗum sanji ka men. Ko honɗum sanji? No Allah tagiri noon bana Adama, himo sennditi golleeji ɗi e ɓanndu maa ndu. Misal ɗo jooni hoore maa nden, ɓay nde tafaama, ngaandi ndin waɗaama nder ton, ko fii yo hoore nden miijito. Hoore ko ɗum tagirana. Hoore no way ko wiyetee e nder structure laamateeri, laamu maa lanɗo. So a yii lamɓe Afrik ɓen hiɓe jaasi, ɓurɓe maɓɓe hiɓe lo'i, ko hoore nden woni kelɗa. Oui, hoore alaa. Ɓe laamoto, ɓe alaa expérience, ɓe laamoo tawa ko neɗɗo mo laamaaki, mo anndaa fus ko ŋarata ɗo ɓe naɓa. Iwtirɓe ɓaawo ɓe mbatula wara, ɗum ko sa'itiiɗo. Hoore nden ko fii miijitagol. Hoore nden naa fii rondagol de, naa yarugol sukkar tun, maa yara beere. Hein? Hoore nden naa haalugol, ko fii miijitagol tigiri tigiri nde tagiraa. Ko ɗum senndu maa e kulle ɗen, e leɗɗe ɗen, e fello ngon. Ko fii yaa miijito. Afala taaqiluun. E Allah, Allah yiɗaa yaa jokku mo hiɗa fermi gite ɗen de. Si o yewtete haa o gayna, o wallina yewtere makko nden haa o gayna, o inna awa gollitir hoore nden. Hein? Ɓernde nden, ha? Ko fii beleeɗe, passion. No mari place, bana Adama bee wona e beleeɗe. La passion, ko bee golle ɗen. L'amour, giggol, ko bee ɓernde nden golla. Haaju ɓernde naa miijitagol, ko sowgol. Ha? Juuɗe ɗen ko fii gollugol. Ɗiɗo tati, l'équilibre no doit wonde, c'est-à-dire fotta. Kun kala heɓa keɓal mum ngal, so naa ɗum haray a hoyya lutti kus. An kala leydi ndi naatuɗaa, ɓe haala toon fii waliyaaɓe. Ɓe haala toon goɗɗo no mutini hoore goɗɗo e tuuba goɗɗo. Hiɓe haala tun ko kaari ñaami kaari, ko kaari lampi kaari, ko jinna wi kaari naati e ko hoore nden nawni. Parce que aduna on, kun kala no jonna golle. Hoore nden no habbi ma. Si a jaɓaali miijitorgol nde kayre nde jonnete, jooni ko miijitoɗaa. Ɓe na kay jinnan. O sali gollitirde hoore makko nden, o woni copie. Ɓe maaki, ɓe wi'i, hiɓe luutondiri, hiɓe way. Ka diina tuma goɗɗo faala daginde fenaande wo ko ton o yaarata. Wattan toujours. Ko kana ko metti. Ka diina, tuma ɓe faala daginde fenaande, ko ton yaarete. No luutondira, ko fenaande wona dagineede. Sinon, c'est très simple. Mi haalan ɗo huunde wootere hannde. Wonɓe lanndaade question ɓen, wonaa réponse ɓe faalaa few, ko solution. Kono hiɗen sikkude wonɗo lanndaade ko jaabawol faalaa. Ko ɗum mo yiɗaa woni jannga, no mooɓa defte tun no jannga. Yo won ɓurɗo waawde jaabaade no. Wonɗo ma lanndaade huunde nden ko solution woni e ɗaɓɓude. C'est pour cela la thérapie, c'est la meilleure solution. Hein? Si debbo noddii ma fii affaire mbalndi hakkunde makko e moodi makko, mo salanike moodi mum, c'est quoi le problème? Naa wonde o anndaa, mais elle cherche une solution, mais o anndaa no ko honno lanndorta. Et toi, tu vas répondre, malayka huɗay mo haa weeta. Mais tu rends cette femme malade. Hein? On gorko wonɗo lanndaade fii ceergal, certificat. Non, a doit ka sertude makko. Non. Wonaa ɗo o faala wiide ma, mi jiɓike. Je cherche des solutions. Solution o naa lanndal ngal. Est-ce que moodi ma ko moodi ma? Est-ce que moodi, parce que enen ɗen wi'ude, buy naatoya yiite sabu ɓe yaadi e étiquette mo ɓe wona. Lanɗo naata yiite, himo yaadi e étiquette laamu, hara naa o lanɗo. Gorko naata yiite, mo yaadi e étiquette, maanaa e innde nde o wonaano. Debbo naata yiite, sabu mo yaadi e innde nde o wonaano. Moodi ko gollal. Parce que si moodi ko moodi, problème mbalndi alaa. Non, ça c'est volonté. Sonnaajo ko golle. Si sonnaajo ko sonna, problème dépense fus alaa. Problème alaa. Ko parce que sonna, hara ko sonna, o jaɓataa wondugol mo wonaa moodi. Moodi bo jaɓataa wondugol mo wonaa sonna, ça ne marche pas. Ko ko nanndi ko yaadata. Non, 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 non. Yaadata. Ndaaru yimɓe ɓe. No woodi yimɓe, ɓe aray tun ɓe tawa ñiiri no yeeyee ka sera laawol, ɓe jooɗoo ɓe ñaama. Ko catégorie maɓɓe on no. No woodi yimɓe, no ɓe way woni no way ɓe ñaamataa ɗon. Ko gerɗaa hay si ɓe alaa ɓe ñaamataa ɗon. Ɓe yiyay ka ɓe ñaamata ɗon tun ɓe naata, vitre fermée, bien climatisée. No woodi otooje. Yimɓe ɓe goo yiyay tun ƴawa naata ko catégorie mum. No woodi otooje yimɓe ko ɓe tampirta ɓe ñaamata e majje. Ah, mi fanki. Ko honɗum addi yaa wonde gorko haa salonɗaa mo mbalndi? Elle cherche une solution. Il y a quelque chose qui cloche. Ko honɗum addi yaa wondu e debbo haa miijoɗaa sifa ɗin miijooji? An ko ɓen, an ko ɓiɓɓe. Aduna on sansi ɗon ɗaani. Hannde, e nder duuɓi seeɗa ɗo, ko marɓe ɓiɓɓe ɓen maapotoo, naa ɓe alaa ɓen. Mayn tun. Donc, haray mi yii hoore nden no woodi ko gollana. Si nde gollaali, ko jina, ko ñande, ko gere, ko a heɓii golle. Parce que ngaandi maa ndi, ndi wayloto, ndi wonta kulli bombarde bimbi e kiikiiɗe. Jonnan ko mi golla. Miɗa habbi Ceerno Kaari en, ɓe wi'a huunde ko, ah, ne, ram ko Kaari wi'i, an ko goɗɗo yii ma wo, ko ɓe wi'i ɓe maaki. An, toi, tu n'existes pas, tu vis pas. Hoore nden ɗaɓɓitante kisan ko golla. A taway non moccooɓe ɓen ɓe luuboto ma haa yi'a. Si ɓe ɗeɗɗaali ma, a yetti Allah. Le cœur, ɓernde nden, Ko ɗon sahawuuji ɗin jooɗotoo. An a wii ko a sérieux. O ko papa solution, mama solution. Problème ji aduna ɗin fof kamɓe ñawndata ɗi. Alanaa hoore mum tan ka weltoo. Alanaa hoore mum tan ka fontoo. Wo aduna on ko fuus mayin tun. Ko tension, ko diabète, so faali taw. Tension. Na wi ɓernde gollata. Ko piiji négatif tun. Kaka goɗɗo waɗi accident tun weltotoɗaa. Kaka goɗɗo perdi tun weltotoɗaa. Na ɗum woni place ɓernde nde. Place, c'est pour le plaisir. Hein? Ayni no nde gollata ɗum no. Jooni non ka goɗɗo yima hiɗa huli tun. Hiɗa huli tun, hiɗa huli, a nawni. Parce que ɓernde nden, a salike nde golla. Kono to a golla ko. Sa miijitike, a so'i ka ɓernde ma ga, juuɗe ma ɗen immo non yaha pratica. Tu mets ça en action. Kono juuɗe ɗen kadi ɗum wo ko tappir ɗum jikku ɗum. Kamɓe woni du'otooɓe, kamɓe woni fewjayɓe. Si ko beenuwal soodetee, ko honno gerdetee? Si ko hajju yahetee, ko hombo yahata? Si ko Europe yahetee, ko hombo du'a yaw? Kañum juuɗe mum ɗe gollata. Merci Kadiatou. Kadjibi Diallo. Une fois que tu réfléchis, tu penses à quelque chose, concept o lanni naatde ka hakkille ma. Ndaaro si tawi ɓernde ma nden no weltori. Ndaaro si ça te donne de la passion. Buy mon no naati e dewle, vous n'avez pas écouté votre cœur, c'est tout, hein. Ton cœur a rejeté. Wiɗa, buy e mon ko dewgal faala en réalité. Na moodi. Faites la différence. Miɗa faala dewgal. Miɗa faala moodi. Ko piiji ɗiɗi sertuɗi. Ɓe jombaama e mi jambe ɓe yeeya mi yawe ko Europe woni men yittingo ma Angola foin. An ko dewgal faalɗa. Faalaaɗo moodi on o suɓay. Alkhabisatu walkhabisin. Attayibatu wattayibin. Almuminina walmuminat. Kon piiji nanduɗi ɗin, suɓondi, a salike ɗum ɗon. Hiɗa anndi ko a kannase. Woodi kannaseeji no woodi ka aduna ɗo. Hiɗa anndi ko a yiɗuɗo deftere. Moodi yiɗuɓe deftere no ɗuuɗi. Kono an hiɗa yiɗi deftere, ko kannase. An ko a kannase, no ko mo deftere. Aɗa ŋoo, ko Allah muuyi. Ŋoo, c'est le destin. So falta. C'est ça. Kala yaltuɗo e o équilibre ɗo, haray o gaynaali. Haray o heɓi tampere. Ɓay o sa'oto haa ñande o sanji, ma haa ñande o maayi. Parce que perception makko, yiyande makko nden fof ko fenaande. Wallahi billahi, no woodi yimɓe ɓe yiyete, ɓe waɗ, ɓe tourna film kisan, ɓe ɗaɓɓanama personnage. Moi, ça m'est arrivé plusieurs fois. Mi fotta e goɗɗo, o pooɗa ko haa ka goudron to. Annda nawna selli, annda nawna selli. Na, c'est la perception ko ta felu o tigi. O goɗɗo yewi mo. O yiyete tun, o pooɗa ko haa ka goudron to. Mais ñande o tigi huwondiri e nawna selli, o tawa c'est différent. O tawa jagaari ko huɗo woni ñaamude. An ko yiwɗaa kon, a faamaali ko ko nanɗaa. Oɗa wiya mi nano, an yi'aa ko yiwɗaa kon. Accaa ɗum ɗon, yaa mi ñañño. Mi ñañño. Ton haray si ko Qur'aana janngata, anndu Allah jonniraali ma hakkil, fii ya waɗu copie, fii ya tasko. Udditan hoore ma. Ko fii on ɗum janngan hoore ma, ko fii on ɗum Allah inni janngu. O innaali jannganeeɓe, o inni janngu. Ko ɓay mo anndi message on, a kaptii mo o e ko wonɗaa kon. Woy, siɗa ko a baaso, no woodi no faamirta message on. Ko Allah woni ma faaminde. Si ko a marɗo jawdi, no woodi no faamirta. Jooni noon neɗɗo waaliɗo e climatiseur, laamateeriiji no yoɓude mo, no ayna, yo on firane Qur'aana, ko atta e naatnan ko fus. Ha neɗɗo mo alaa gollude yo firane Qur'an, mais ko honno faamirta? A sakkitorto kala mo yiɗaa no golla fokkiti yiite. Kala ko goɗɗo inventi, o ɗum ɗo no harmi. Hein? Merci, Alpha Bingnenom, le coût du jeûne. Merci beaucoup. Min ni en 40 ans. C'est le début de la vieillesse. C'est le début. Ila nden ñande, a yi'ataa no wownoɗaa yi'irde non. A bugortaako no wownoɗaa bugoraade non. Wattan yila, so a jooɗoyke ñande ko, a inna ɗa immari, no woyi. A lutta e jinde si goɗɗo ne, ko honɗum woni ka sukunu maa ɗo, tawa ko kuuri. A lutta ƴakkude goɗɗum tun ñiiƴe ɗe waɗa ɗum, ta ɗum ɗo fof alaa ma yewde men, ene ka, a nayi, yaw ka jamaaji. Yaw ka jamaaji, a yehi trois poches wi no dari. Enen sukaaɓe ɓe. Mais où allons-nous? Goɗɗo no wujjude geɓal goɗɗo. Ko ɗum paykoy ko fof lanni dogude. Donc, si a jaɓi hoore nden, nde golla golle mayre on, a jaɓi ɓernde nden, golla golle mum ɗen, a jaɓi juuɗe ɗen, golla golle mum ɗen, ko yi'ata kon taway no laaɓi. Goɗɗo si ko faasiqiijo, si ko naafiqiijo, o haalay tun fiida. Parce que a yi'ay mo tourna to haala on, duwa kun haalede 5 minutes, a yi'ay mo tourna, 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 haa yejjita ko honto huɗɗino. Hoore nde muusete, négatif fop a susta ɓattaade. Parce que toi, tu réfléchis. Hein? Sa ƴetti jooni e ordinateur ji ɗin, no woodi ko memoto e ordinateur on, no woodi ko memotaako. Ko memotaako kon, c'est ça la spiritualité, ko ɗum woni gollinde ordinateur on. Software e hardware. No woodi ko memete, no woodi ko memetaake. Awa kon ko memetaake, kon ko yi'otaako e maa ɗon, il faut travailler ça. Merci Diallo Youssouf. Hein? Wota labinde hoore ma, labina sukunu ma ndo, labina waare ma nde, labina waɗa si ko a debbo, waɗa maquillage ji ɗin fof, mais nder ga yejjita nder ton. Ta labin ɓanndu ma ndu, labina conci ma ɗin, yejjita ɓernde ma nde. Ton cœur à sa place, hein. Sa waɗaali plaisir, sa waɗaali plaisir ji ma ɗin, beleeɗe tagiiɗe ɗen, sa waɗaali ɗe, ɓernde nden, ko tension, ko diabète, sofaali tan. Wayi tun ɓe docteur ɓe no wakkili. On haray, yiigol piiji ɗin ka nguddan mum, c'est très, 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 très dangereux. Merci Diallo Youssouf for the contribution. Most of the people who are reading the Quran, they are using it to feed themselves. Thank you plenty. Ko noon woni, ko ɓuri heewde wonɓe janngude Qur'aana on, fayda ko fii reedu. Ko fii reedu en. Ko ɗum ɓenta ñaamirgol diina, aklu biddiini. Wonaa fow no woodi wakkiliiɓe, no woodi ceernooɓe tinniiɓe. Menen ɗoo fow ko e ɗum men janngi tawhiid. Oui. Merci. Voilà. Si a jaɓii gollitirde hoore nden nde golla ko nde gollata kon, ɓernde nden golla ko juuɗe ngon, a jaɓay ko wiyetee kon responsabilité. Si a yii ka men, yimɓe ɓen jaɓataa qirritagol piiji ɗin, daranagol piiji ɗin, ko c'est tout simplement ko hoore nden woni alaa ton, ko jaañe won ton ko ɓuri ko. Wallahi billahi tallahi, a yi'ay goɗɗo e goɗɗo no wondi e dewgal, o salo ƴettugol responsabilité ji makko ɗin fes. C'est-à-dire problème, fitinaaji ɗi kanko tigiri, gaburu mo o asi kanko tigiri. O inna no o ukketaake nder ton, ko jinna, ko ñanne, ko kuddi, ko malaayika. Ko ɗum waɗi ñande yawmal qiyama. Hiɗa anndi ko fii honɗum ñande yawmal qiyama ɓe ñaawataama hiɗa watti tuuba? Non, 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 gooto ñaawetaake no watti tuuba koy. Haalindiren ɗum ɗon ko la poche. Honto ittataama? Iɗa iwi ka gaburu, honto man tuuba woni? Conci ɗin fof haray mooƴi. No heɓiraɗaa non, haray ko non darorɗaa. No, itta non ko waliyu kaari ko fop. Nde o tigi no ñaawe, torse ni haray ɗa darori ni. Parce que ko ɗan nguddan men Allah faala idde men, nde bewre. Nde ɗan ñaawere ɗe ɓurti haa laaɓi. No grand quelqu'un, ko lamɓe ɓen ni, ko musidan, ko wayɗo. No, fop aɗa ɓurti. Ko fii honɗun? Ko fii a ittu nden bewre e ma. Ka woɓɓe darnaa ɗon, ɓe fuɗɗoto tun, ɓe sikka ko aduna. Ɓe fuɗɗo addude piiji. Ko ɓe bonni aduna o, ko nde fedde jiiɓi leydi amen ndi, ko ɓe bonni. Ɓen naaji, ko an men nuluno e jamaa o, men halfinno jamaa o. Non, non, non. Miɗen lanndaade ma fii ma an. An hiɗa haalna men fii ko ɓe bonni aduna, ko an men halfinno aduna, ko menen wi'i ma aduna boni. Ɗa wi'de men anndaani ko honno feƴƴude. O takkoyo kadi o pallito, ɓe fuɗɗo, malaika, ko jinna. Ɓe inna onon malaikaaɓe ɓatte ga, ko onon o wonno rewde. Ɓe inna, e Allah, na ko men anndi fii mum no o. Ka yinoɗaa mo, o himo haala innde jinna. Si hoore muusii mo ko jinna, si koyngal muusii mo ko jinna. O ƴettayno Qur'aana on fofa ka ɓanndu mum. Ɗum fof no winndii ga. Ɓe ndaara ɓe yi'a dolle julde, dolle zakka, dolle hajjuuji. Ɓe inna, e ɗum ɗo fof no waɗa croix rouge. Pourquoi ça, croix vert alaa e mum? O fuɗɗo pampannaade, jinnaaji ɗin ɓanne, ɓe inna, menen men yiyaali o aduna. Wonaa e planète gooto min wonno. On tuma noon, hunnduko makko, parce que problème on ɗuuɗi no, welaa yewtudude e mum. Hunnduko kon fermé, tere ɗen fuɗɗo haalde. Donc, ɗo e tere maaɗa yaw wirtoye. Si compteur waɗaama ɗo, e bugoto ɗum. Compteur si wallinaama ka woɓɓe goo ɗo. Subhanallah. Wirtere waɗay ɗo. Tuma compteur ngu naɓa ka noppi, ka gite. Ley cippina ka ley wuddu ñoƴƴa ɗon, he? Ok. Donc haray, ka lannoode yewtere men en wiyay, huunde waataama moƴƴirde, so a jaɓaali fewtugol e hoore ma, ɗaɓɓitaa ko honɗum woni ɗii goongaaji tawɗi hiɗa gollirde ni, ko honɗum woni ɗii goongaaji tawɗi hiɗa miijitoro ni, hiɗa ɗaɓɓa tumpu fero, hiɗa ɗaɓɓa toɓɓe, hiɗa darna cuuɗi ɗe a waalata, hiɗa piirda ɓe haɓida e ma, hiɗa fena e hoore jinna e malaa'ika. Ko honɗum haɗi fewta e hoore ma? Hiɗa yana, yalta e ngal dewgal, naata e ngal dewgal, toujours le même problème. Ko honɗum woni goonga ɗii ɗoo fof? Pour comprendre ça, c'est ça. Seule la thérapie peut t'aider. Amma waɗana hoore ma wallaɓa, parce que kenen ban Adama no hatonjini e diagnostic e mo yewtida e mum. Enen ka men ɗo fayda goɗɗo yehi labtaani o tuma nawni. Mais na non duwira. Ko ya yaw ka labtaani atto a nawnude. Tawi, parce que sa nawni, ko lekkel le tigi ne, mais wata ɓeɗa woni chronique. Hein? Ɗo ya yawde mocco, luuba ma, luuba ma. Luuba ma e hoore sudde. Haɗi dankoɗa wonki maaki. Donc, hara miɗen salmina sponsor ɓe amen ɓen fof, wontiranɓe en Sénégal, wontiranɓe en France. Merci Hafizou, merci beaucoup. Thierno Diallo, merci. Pa Mamadou New York, Thiénaba Sidi, Monsieur Boubacar. Merci à tout le monde, la France, Monsieur Saliou. Belgique, Madame Diallo Hassatou, merci beaucoup. Belgique, Madame Fatou Mata Baldé, merci pour le soutien. Wontiranɓe en Sénégal, Mamadou Billo, Kolda. Wontiranɓe en Liberia, 17 Street, Gallo Street Mox, Oro, ene salmina on fof. Wontiranɓe en Sierra Leone, El Hadj Amadou, Hoore Buru, merci beaucoup, merci pour le soutien. Merci ceux de PZ, Victoria Park, merci beaucoup. Merci Diallo Youssouf pour le soutien. Mbeɗen salmina nokku no wontiranɓe en Angola. Dansoko Mamadou Siré, merci beaucoup. Merci à tout le monde de ce côté. Aladje Mamadou Télémire, merci pour tout le soutien. Merci pour le Rwanda. Mbeɗen salmina nokku wonno, haray hiɗen si ɓuroy ɗo kadi seeɗa. Nawna Selli Thérapie.